Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde heɓɓe sukaaɓe Afrique e denndaangal pelle men, denndaangal groupaaji men WhatsApp, e denndaangal hettiyankooɓe men, denndaangal to daande men nanetee. Jam Allah waale mon, jam Allah weete mon, jam Allah ñalle mon. Ko ni tigi mbajjiri fecciri winndere, mbele mon fof ne yiitoo mo heen, yiitoo heen hoore mum. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Aadi men e leñol ngol, aadi men e pelle men, pelle men WhatsApp. Aadi men e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa e fedde heblo sukaaɓe Afrique. Ko kala ñande aset e kala ñande alet, so yehi haa oɗo sahaa, eɗen ngadda yewtere men, taw ko yewtere nde innirɗen kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Sikke alaa, kastaari men ko toɓɓere, tawa ko toɓɓere joofiinde ngonka leñol ngol. Keewɗen addude ɗo, so tawi ko giyal wonnoo, mbele leñol ngol ne ƴuro hutta giyal ngal. So tawi ko rafi kadi, mbele leñol ngol ene daro, dado safra rafi o. Kono wonaa yiɗde aybinde leñol ngol, wonaa yiɗde bonnitde ngol, alaa. Musidɓe tedduɓe, neene ko sukuña, ko ɓiɓɓe yumma kaaldata ɗum. Kastaari men hannde, ene waawi nayoɗen to bannge dawrugol. Ma ni mbiyen nayoɗen to bannge ngonka men, ngonka fulɓe haa to leydi Mauritanie, haa to leydi Sénégal, to leydi Mali. Nde won noon ko heɓi pullo Mauritanie, ko ɗum heɓata pullo Mali, ko heɓi pullo Mali, ko ɗum heɓata pullo Sénégal, pullo ko pullo tan. Musidɓe tedduɓe, njiɗɗen haalde hannde koko faati e alhaali leydi Mauritanie. Ma won wiiɓe en nanni heen dawrugol walla en nanni heen politique. E aduna hannde o noon, ene saɗi ko neɗɗo waawi haalde walla ko neɗɗo waawi gollaade tawa politique alaa heen. Nde won noon, so a waɗaani politique tan, politique waɗete. So a huutoraaki politique tan, huutortooɓe politique kuutortoo ma, musidɓe tedduɓe. Eɗen ngoni e lewru jolal. Sikki alaa, ɓooyataa ko 28 lewru jolal. 28 lewru jolal noon ene hawra e mannditaare leydi Mauritanie, musidɓe tedduɓe. Sikki alaa, mannditaare so haalaama, yoga yimɓe ne mbiya anniversaire, taw ko haala ɓe, taw ko ɗemngal tuubankoore. Mannditaare noon so haalaama, ene heewi wonde ñalawma, tawa ko ñalawma, musidɓe tedduɓe, ñalawma weltaare, ñalawma wellitaare, ko ɗum heewno wonde haa teŋti kadi tawi ko wellitaare leydi. Nde won noon, on ñalawma heewi anndinde banndiraaɓe, heewi anndinde jibinannde leydi, ko wonde ko on ñalawma de leydi ndi heɓno mannditaare mum, ko on ñalawma de leydi ndi seerte njiimaadi haa laaɓi, jofti hoore mum. Kono sikki alaa, musidɓe tedduɓe, oɗon nganndi, oɗon laaɓa, oɗon ɓuri kam laaɓeede holko kewnoo ñande 28, walla mbiyen ñande 27, ene ɗammi ene waali 28 lewru novembre e nder leydi Mauritanie. Nde won noon ñande 27, ene waali 28 lewru jolal. 28 ɓoggol addanooma, ɓoggol fof haɓɓa e daande koninke, taw ko koninke cuusɗo, caasɗo, Mauritanienaajo ɓaleejo walla pullo. Ɓoggol ligga e maɓɓe, ɓe ngone e weltude. Koninkooɓe heddiiɓe ɓe njehi waɗoyde défilé mumen, njehi mawninoyde mannditaare mumen, mbi onon on cakkanaama walla on layyanaama 28 novembre. On paami balɗe 28 ɗe ñalawma fof ɓe cakki heen sagata gorko, musidɓe tedduɓe. Tawa ko adii ɗum ko teemedde e teemedde yontaaɓe leñol ngol, taw ko koninkooɓe ɓe itta e cuuɗi mumen, ɓe itta e golle mumen nawa. Ɓe heen ubbaani nguuri, ɓe heen nduppa, ɓe heen ma mbara maaydeeli kersiniiɗi ɗi mbelaani reftude. Ɓe heen haa e oɗo sahaa jooni hay gooto anndaa to keedi. Ɓe ndumba e cuuɗi, kaɗa ñaamde, kaɗa yarde haa balɗe mumen ngasi heen. Ɓe heen ɓe ndonki ko maayata, ɓe ubbi ɗumen no wuuri. Musidɓe tedduɓe, haa mbiɗen ñande jamma 27 ene jofa 28. Ko nden tigi ɓe laɓi sagataɓe 28 ɓe liggi ɗumen. Sikki ala gila nden faade oɗo sahaa walla gila kenal wedditaare fuɗɗi fofde Mauritanie naaɓe. Ene teska e ɗiɗo duuɓi fof kala hitaande, ɗaccon haqqe, kala hitaande ɓaleeɓe Mauritanie naaɓe. Yoga e maɓɓe gila wonɓe e nder leydi haa wonɓe caggal leydi. Ene keewi yoga e maɓɓe calo mawninde man ñamanditaare nde, walla hay sene mawninane, mawninane dow sulaare. Ɓe heen kaɓɓa celti boɗeeji, ɓe heen ɓorno comci ɓaleeji. Kala kene anndinta yimɓe oɗo woni koye sunaare ɓe mbaɗa. Yoga e maɓɓe ni ene luwa otooji gila to kaɗetno haa mbatti yaade haa to Inal. E nder kasooji yontaaɓe heewɓe mbara, musidɓe tedduɓe. Paaɗen noon ko gaayi, paaɗen noon ko hikka caggal nde ɗiɗo werlaaji, ɓeeɗo sagataaɓe keewno yaade ene mawninoya sunaare mumen e to Inal. E hitaande hikka nde en njii laamu leydi Mauritanie e gardugol hooreejo leydi ndi. O anniyi tigi mawninde oɗo ñalawma koye nder heeñere région de Gorgol, walla mbiyen, ko nder nokku tigi tigi to ɓaleeɓe tawate, tawa kadi nokku o woɗɗaani maayo leydi Sénégal, woni maayo waɗaango keerol hakkunde leydi Sénégal e leydi Mauritanie. Manditaari hikka ɗamini waɗeede koye nder ngoo ɗoo wuro Kahayɗi. Tawa kadi nden manditaare eɓe ɗamini mawninde heen walla liggude heen oɗo ararayi walla mbiyen drapeau, tawa ko drapeau keso baylaaɗo. Tawa kadi drapeau o no wayriraani e ko ɓe mbii wayli drapeau o, alaa fof ɓaleejo jiitintooɗo heen hoore mum. Ko ñande heen kadi ɓe ɗamini feññinde ngol ɗo jimol jam woni l'hymne national baylaaɗo. Tawa kadi musidɓe tedduɓe e ko jimol jam ngol yimata ko alaa fof ɓaleejo jiitoowo heen hoore mum. Ɗum ɗo fof de ɓe mbii mawninte walla hollirte ko nder wuro Kahayɗi, tawa kadi ko nder wilaya mo Gorgol. Musidɓe tedduɓe, ko ɗo hannde paaɗen woni kastaari men, kastaari weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Ko adii fof njiɗɗen anndude holko saabi so neɗɗo nangi gooto e mon miijo mum ñoore. Holko saabi leydi Mauritanie e gardugol hooreejo leydi ndi, hono Abdoul Aziz, holko saabi o suɓi wuro Kahayɗi, o suɓi région de Gorgol? Mbele wonaa yiɗde anndinde yimɓe ko min mbela fof min mbaɗa e mon kadi ɓenna? Mbele wonaa kadi hadde yoga e ɓeen ummotonooɓe e ɗiin nokkuuji ene njaha haa to Inal, ene kollitoya mettere mumen e sunaare mumen, mbele wonaa ɓeen o yiɗi hadde yaade? Walla mbele o yiɗi ko welnitaade ɓaleeɓe Mauritanie naaɓe? Musidɓe tedduɓe, ko onon njaaboto. Holko saabi laamu leydi Mauritanie ene suɓo wuro Kahayɗi, ene suɓo wilaya mo Gorgol? Ene teska kadi ko nokku ɓurɗo tampude, ko nokku kadi ɓurɗo hiiɗeede, ɓurɗo waasde yitinaade hoore mum e nder leydi Mauritanie. Sabu en njii hay ko ɓooyaani ko hay to bannge kayitaaji emo jeyaa e diiwaan ɓurɗo mankireede winndirgol, ɓurɗo satteede to bannge kayitaaji, musidɓe tedduɓe. Weltaaram, weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe jam. En njii yoga e ngol leñol hannde ene wiya manditaare fotaani mawnineede, hay gooto hoto yaa tawtoroye. Ɓe heen kadi ene mbiya alaa njehen. En njii kadi yoga e wiyeteeɓe yontaaɓe ngol ɗo leñol, tawa kadi ko liggotooɓe e laamu nana mbaɗi mobilisation hannde fodde lewru walla lebbi ɗiɗi nana ndarii lan. Ene eero yimɓe nde ngarata nootaade, nde ngarata mballa ɗum jaɓɓaade Abdoul Aziz. Onon fof on nani e ɗeɗo balle audio, hono oɗo biyeteɗo Ousmane Hammed Diop. Ene finti jimol, tawa kadi omo yaadi yoga e nalankoɓe walla yoga e wiyeteɓe ko nalankoɓe leydi Mauritanie. Eɓe ɗamini fentande oɗo biyeteɗo Abdoul Aziz Jimol. Tawa kadi jimol ngol, yimɓe ngol, enen fof eɗen gandi ene waɗi jeyɓe jimol ngol, ene waɗi kadi fodɓe yimanede jimol ngol. Enen kadi eɗen gandi hay yimanteɓe jimol ngol wona goto, wona neɗɗo, wona mumen fof yimante jimol ngol. Musidɓe tedduɓe, holno jiruɗon ɗum? Beele wona ko mawɗo goto wino e laamu Mawya Sidi Ahmed Wultaya, beele wona ɗum woni e laamu Abdoul Aziz? Nde won noon mawɗo goto haalino, o wi ala bawɗo wondude e Mawya so wona yimɓe ɗiɗo. On woni ɗaminiɗo e kulɗo, ɗaminiɗo o dañata, kulɗo o daɗata. Beele hande ne wona ɗum ɗo woni e laamu oɗo biyeteɗo Abdoul Aziz, mbete wona ɓe hulɓe guila itede poste ji mumen daari lang. Beele omo jaɓɓe toon jaɓɓogal payidingal. E beele ɓeɗon e dariɓe lang dardaki, beele ene woda ko dokka walla beele woda ko keeɓi. Musidɓe tedduɓe, weltare weltare ɓiɓɓe fulɓe, ko onon jaboto kastari men hande ko ni wayi.